Sira wo nene makko hara. Sonnaɓe mane ɓen. Kanko o wata ƴettude jiwo an o, o naɓa on ka o naɓi mo wo. Ma on yaha ka famille. Kono ɗum ɓe waylo. Baaba en na, miɗo faala yaade nokkel ka. Ɗon si ko non, no weli wowlude. Ɗon ko goonga. Kono mi wona balɗe ɗiɗi tati, e ala yiwde ɓiɓɓe men. Ay ɗon ɓe mo anndi ko ɓe ɗiɗo. Min Biro Laminu, ka feƴƴinno mi tawi, ba mi watta feere junngo an ngon e ɓe lami. Kono yehi ɗo ami tawi on ɗon, ko fiimugol kanko e beere yara norgu. Mi tawi o ɗo, yo mi wattu feere min. Mi bonniti ɗum ɗon fof mi terti. Si tawi o jiwo mo mi suti o hannde ko mi toɗi koye goɗɗo artu min nafa laawol koye mi jonni on tigi. Hay peŋe ɗen mi waɗa. Enen noon ko ɗum tawruɗen mawɓe meɗen. Mawɓe men ɓaawo ɗo, ɓe habbaaki haa jiwo lanndo suka, ma suka e jiwo yewtide. Wano nene makko, a ndaano nene makko si jombuɗaa. Ka. Mawɓe jombu tun addi wi ko ɓe mum. Kono no nafi en enen. Jiwo on o ara. Ko jamaanu ngun fewndori ni. Ɗum ɗo de. Kono nene joom ɓay mi yewtike mo, mi yi'i ko maapi ko e ko aani kon e ko huli kon. Ɓay tun mo hula, en anndi en daɗi. Allah danɗo en heɓude debbo jaagara fara ko darto en. Alhamdulillah. Debbo on no huli. Haray o jaɓi hay si a sonkaani. Alhamdulillah. Kono maapi ni, hannde hannde ɓiɗɗo debbo ka saare ɗo. Si woni balɗe balɗe tati a yiyaani. A anndaa ka yaari. Woɓɓe no yawde jooɗora ni, yaara ka yaari. Kono waray. 30 e ñewde. No ye, ɓe ɗuma no huli. O wowlani lan. Ñande wo ñande ko sonko. Ñande wo ñande ko sonko. Min yewtu moƴƴa. Mi yehi. Min yehi mi alaa salgaade. Mi arta ɗo. Yew. Min, bi itti koye oya tuma wolan ɗalan ɗe. In ɗalan a o yewti kono a hewta. Mi alaa kiɗi ɗi alaa. O wonen ko. Alhamdulillah. Sikko ara o yewtirima noon. Ndaren ko heewi. Mais yewtani moƴƴa no. Won no sala no ɓuri mi faam no wowli. Min ellana. Ene ko no fii on parcelle. On sey jakitiɗa. Ko mum ɓe ɓay miɗo faalaade ndaarugol. Goɗɗo no wolni lan fii teere. Oh, non, vicino, Catania, io Ah, jonno mo zio. Jonno mo. Oh. Ƴettude fof salan nay ko ɗiɗo e woni. Jam fof. Jam. Ɗo to gogo nani, wona to haa yora nani. Tana pe kon ko de. Gayna. Mi inni, on bondago. Jento ko non ma hande ko moƴƴa. Oya tuma ko an ɓurti hakkundeji amen. Ka yewtuɗa, wiwɗa wonde manna, min, ko yo mi muñ, on yewti. Jiwon ko no kam, mi annda si ko miñam ɓe nguwan ɗo, e si ko yaay makko kanko anndi to, min mi cekata ɗum. Jooni noon, hino min ko mi faala. Si tawi woni hannde, hannde, niɓɓi, hiiri, weeti e jam moƴƴere, min e makko min jogondira. Si min jogondiri le, mi faaletaake goɗɗo e mon yo yewta, par ce que yewtuɗo lan wo mi nanataake. Min, si tawi ɓiɗɗo an debbo hewtuɗo ka jombe, on ɗon noon ñande mi yimo wo mi hirsay mo haa ki jakka njaare. Ma, mi daro, mi yaha, mi ɗaɓɓana mo dewgal, o ɗuman. Par ce que jiwo foto o no yo yaltu cancanta, ukko waɗa caate, ɓay ko ɗum woni cuwaɗugol caate. O ukko e saare e waɗugol yayyatoyaagal, o yiilan, o yiyan. Non, Mamadou Lamine mi wolta fii o. Mi nani payko go innina wo ɓe fotti e makko, oya tuma mo bambi saaku. Min non ɓay mi wolta fii makko. Yo geru ton, yo geru ton. Nananaali neene, nananaali baaba. O nananay aduna. Nananaali ittanayɓe lekki, nananta soppooɓe piɗe. Awa, ɗo non, ko an mi yaka seede ma. Ɓay Allah waɗi, ko an arno yewtira. Wonde manna ko ni, ko ni no ngeeri ni ngeeri, no naatiri ɗo yaltirto. Jooni non, jooni non, e hino ko mi fewndi ko. Awa. Awa. A faami ko mi maalande ko. Parce que mi faaletaake yo mi yewtu ɗo goɗɗo wiyan mi programme uji ɗin ko ɗo. Non, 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 mi nanta ɗum koy. Hakkuujo mi nanta ɗum. Ɗo non ka woni ɗo, min mi gayni. Awa. Awa. Hella wawa. Ñalla. Nde a wonna yimɓe ɓe. Mo kala wanna ma feetu. Min non mi wowlita fii yo wele. Mi wowlita fii yo mette. Kono si Allahu na ɗum min mi jani. Enen ɗo, en fiɓi. Mi wowta, ko faalata kon, ko faalata kon ɗo. Ko ɗo, a laɓɓoto ɗo, yawgoraa kono mi wowta. Ƴettu ɓiɓɓe am ɓen saadata. Sikka ana gayni. Enen ɗo en fiɓi e nder musu. Mi haalata ɗum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Ɗon Ceerno en? Naam. Alaa ga. Jam tun. Ɗon e jam? Eey, yo. Ɓanndu no ɓurti? Jam tun onon? Jam tun. Ana ɓeydi? Jam tun nani. Haray ko jam ɗo wonaa kala. Naam. On anndi junngo yuwataa ka muusata. Toujours ko fiyooji o. Mi ɓuttinaari ka suudu. Ka oo ɗoo yaltunoo, mi ɓuttinaari ka suudu. Jooni noon hinaa ɓiɗɗo on men woni yiitude. Wonaa min ɓuttini ka nder suudu. Wonaa baaben o woni ɗaanaade e nder suudu ndun hay ñaamugol, ko ɗum woni mi tabitaa ka suudu. Mi torike on, mi jeejii on, min ɓaa en faamondiraari fii yo mi yi'u ɓiɗɗo an on yiitere e yiitere, hay si tawii ko mi accu mo ɗoo, mi annda pellet ɓiɗɗo an on himo e jam hoore makko. Ɗum ɗoo waawaari laaɓande lan. Mi torike on, mi jeejii on, jooni hewtee yiidanon lan e moodi an. Yewton ɓe. No gasa onon, si ko onon yiidi e maɓɓe, yewtidi e maɓɓe jooni, ɓerɗe maɓɓe nde rippoto, mi waawa wondude ka galle. Naam. Hara min fow hara ko miijo wooto ngon min woni. Anndi non ɓe e ko jokkuduɗon e jiwo on ngaa. Mi torike on, mi jeejii on yandi. Naam. Nani? Naam. Haray ko ɗum addi lan ka mo wonaa gere, wonaa sonko. Naam. Hinaa yawagol on kadi. Ko ɗum addi lan ɗoo de, nani? Awa gasi, Allah wawna. Haray telen ɗon. Ane kono, ta annde nden juutu. Ko yo Allah ittu annde nden kadi. Yo, no mi wi'i, Eyi. Ane kono ta annde nden juutu. Ko honɗum waɗi? Ko henndu ndun kaa ko? Eyi, ko ɗum tigi le. Mi suusata henndu ndun panni jooni. Ko gasi na iway. E o iɗo. Subhanallah. Alhamdulillah. Ay, ko honɗum waɗi? Ceerno, ko honɗum waɗi ka ɓaawo? Ko honɗum waɗi ka ɓaawo an? Ay, foy. Ay, foy. Ay, foy. Way, boy. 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 Ceerno, ko honɗum waɗi? Awa, ko fii ko min yo yawton ɓe kon. Yaay koy. Kaa ko honɗum mi addi en? Jooma lan. Anndu mi heɓi. Ko, ko, ko. Ko, ko. Yo, yo. Salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Waaw. Ko ngejan ko homɓe? Ah, ɓe jam. To, to militaire. Ah. Na laato. Yo, ƴette jullere ka. Ah, waaw. Ƴette nden noon toon ɗo. Oh. Alaa jam. Jam tun nani. Aw. Ɓanndu no ɓutti. Oti, oti, ɗo wirɗo, ɗuɗɗo wirɗo. Ko lekki mi faala.